ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to mbahe e nder galle ceerno Yahya Dia to mbahe e nder galle Ahmadou Guissé ko on waktu yoni hato tuway jeeri e nder galle ceerno Souleymani Sow hato Belila Koyle ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal ñande aset jewtuɗo hen yogay boli Dakaru keewi yimɓe no feewi kamɓe kala konngol ko gotol yo accite Farba Ngom maire commune mo Agnam kame nanguitaɓe muma taw koye dow ŋañalde to leydi Mauritanie gouvernement leydi ndi fandare mum ko ɗo hitande fande nde wawande hoore mum to fannu nguura taw koye luguimaji jeeyi sababu hoorejo leydi ñande alarba paɗoɗo hen no ma yilloye toon to Rosso gam umminde campagne oɗona fannu to leydi Mali Sika So rewɓe finoɓe toon goni koye caɗele mawɗe no feewi ɗum koye catal bitegal jinimɓe kolliti kala debbo men e joolay otoye ɗin yangaraji kala ya tawni murni so ɗum rewani hen ko caɗele mawɗe mbanjoto e jomuma to Côte d'Ivoire gouvernement leydi ndi haaɗi kala ko fate banggue seppoji kame dille dawrugol yogay ɓen ɓe jeeya kay ɗiɗon fannuji kene tolno e lebbi ɗiɗi ɗon ɗo ɓe goni orgal sumgoji tijjaɗi nogas e joyyi nduɗo hen lewru kabruji men manayna toon to Guinée Conakry Nigéria Cameroun jolam jaɓeri may jaa to Gaza kame Israël musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen mo firtata aadi e jayde mon Weltare TV gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabet tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko koko haako naturel iwko toon to Kordi Noro ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala moma so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamamɓe jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo haadodire jande Weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa Weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina ganda bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo no yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjine yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andino dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoullahi sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Ross Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konni wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde nogas yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba eɗen jaa ha toon to cuuɗi meɗen wudduru ngam wonande duwanade oɗo hen khalifa e dow inde horsi fati e nder galle wonande mami men baabi men wonande den galle kayiraɓe meɗen ɗon ɗo galle wonande kaw ahmadou bayal kame miñumen kala kono ne kadi en ɗam jimmiyaɓe kala ene duwano wonande galle jayjaɓe kala ne duwano dendagal wudduru kala ɗum ko jaltugol aduna khalifa diine o woni ceerno abdoul mamadou ndiaye mo ganduɗa yelteɗeno ko Dakar wira ɗon ɗo cuuɗi men wudduru ɗo jomiraɗo nde yurmotomo yafomo nanamol janna kankoya dendagal mayɓe julɓe kala e dow inde mawɗo jimmiyaɓe kala wonande mam hamidou kumbaraki ene nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nanamol janna kankoye dendagal maɓe julɓe kala abdoullahi zakaria an ɗoftidiɗo jayde weltare tv ɗoftidiɗo sar abdoullahi sare nokkuji kala ene rutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala arnoɓe duwade toon to cuuɗi men babaɓe en tawi nder leydi Mauritanie ɗum ko caggal jaltugol aduna wonande nene makko tokoso miñum nene makko biyeneɗo mariama bimbi walla mbiya mariama madina sall yaltere noon ko toon to Nouakchott wonno ko ñande sappo e ɗiɗi nduɗo hen lewru o wira toon to babaɓe kanko abdoullahi zakaria nomo rutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala o wiyatande jomiraɗo windantaɓe baraji jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw musidɗo mum guiɗo mum abdoullahi zakaria an jaltugol aduna nene makko tokoso nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannamal janna kanko ya dendagal mayɓe julɓe kala sohna hajja hawa ka guiɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam ne teddinira dendagal jolofnaɓe kala e dendagal bandiraɓe julɓe kala ɗum noon ko mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam moɓe gowi wadde kala hitande ɗon ɗo cuuɗi men mbayi hawa hitande hikka nde noon waɗata ko 15 lewru novembre fanduɗo e ndu so jomiraɗo haaji ɗum noon mbayi hawa koyle alpha beeli heela nonne kadi ko wayno ko taari ɗum kala jolof ha dara jolof e ko nandi hen Dakar e ko taari ɗum Sénégal e nder ha tenti kadi lobbudu kala aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe kala e dow inde khalifa o woni cheikh ili wali ahmadou ndiaye kono ne kadi cheikh sadibou ahmadou sadibou ndiaye kono ne kadi ceerno cheikh
Ahmadou Sadibou Ndiaye e dow inde mabɓe ko ɓe hen juɓɓinta o jamma madhu annabi o sallallahu alayhi wa sallam kumpital men ɗem ngala Pulaar Sénégal ene woni e ustare mawde no feewi ɗum noon ko biyetenoɗo Abdou Aziz Mbaye mo ganduɗa kam woni président de la communicateur traditionnel kam jogui konngol kala mone haala taw kadi koye sifa tradition kanko jogui ngolkungol ko neɗɗo gandiraaɗo pele jokkude enɗam hakkude dawriyankoɓe hakkude ɓen wondunoɓe ene certi e yimɓe yontaɓe yadanoɓe kala ene tina ceerigu kanko noon o wonno koto jayde wiitende TFM ko hanki jamma o wasi fittanu makko kanko on biyeteɗo Abdou Aziz Mbaye mo ganduɗa hande o Sénégal kala ene jogui mum sunare mawde no feewi Macky Sall gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal windi ɓatake faade darde makko e ñiɓale tabidde pele ɗe o darino ngam jokkere ndam jayde weltare TV ne neldamo duwaw kanko e dendagal mayɓe julɓe kala nde jimreɗo yurmotomo yaafomo hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye gonɗo e jillu mum o wonno hanki o hay canki kala ko tonto Kigali leydi Rwanda hakkude makko e Paul Kagame hoorejo leydi Rwanda jonde ko fate Jame Kisal kame cellal e softinde ɓandu mum ɗum ko caggal nde mbaɗi yaadu wuldu jaw caggal mum noon ɓe mbawi softinde ɓalli mabɓe ngam andinde yimɓeɓe wonande coftal ɓandu hen cellal dañoto laaɓal e senare e ɗin sifaji kala jokkodirala hakkude leydi Sénégal kam e leydi Rwanda kanko hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko hanki o aɗen o ƴetti ɗon laanama ko ndi wawa o yaɓani to Nairobi leydi Kenya jaɓɓimo toon ko William Ruto hoorejo leydi Kenya jillu ngu noon ko tawtorede jonde kaldigal ɓesguji wonande leydi Kenya taw koye jam e kisal e cellal kala gartaten koye ñalawma mo ganduɗa seppo wulgo diaw ɗum ko ñande asende hewɓe dawriyankoɓe kame société civile jippima e booli Dakaru teskama noon kewendi mawdi no feewi ɗiɗo ene kewendi kala sawto o ko goto tan ɗaccite o Farba Ngom nanguiraɗo ŋañalde wiyani waɗani o Farba Ngom gardiɗo commune mo Agnam daccite place mum wona toon to Rebeuss place mum woni ko toon to hôpital wawa safrade taw koye wellitare mum ɗi konnguli ɗiɓe cawtini ɓe noddi en kadi yo accite Badara Gadiaga nonne kadi e woɓɓe kala nangaɓe taw koye dow oɗon sifa kala ɓe kolliti noon fandare mabɓe konde en ɗaccite ko ɓuuri yawde e yaccade o ñalawma hande yogay jay ndeeli taw koye dawriyankoɓe kala piniri koye ñamale cuuɗaɗe ha hande kay ko kan haala tan jokki haalede nder leydi ndi Sénégal ɗum ko hakkude wonande laamu yawtungu e nguɗo henna laamu jooɗingu hande ngu laamu jooɗingu holliti wonande FMI ɓayyini wonande hande kay ñamale cuuɗaɗe e nguyla laamu kay ko hunde teskade laamu yawtungu holliti ɗum ɗo henna kala ko wilde haqqillaji yimɓe nguɗo henna laamu argo ngo ene noddito ko ala hen ɗe gueɗe kala nde momtete e dow inde o gonnoɗo hoorejo leydi ndi ha laaɓa ha wiya a ceera keddoɗen koye leydi Sénégal garten koye Rafi Bade Badi teskeɗe hande o ene ƴelliti e nder leydi ndi Sénégal taw ko puƴe mawɗe uube ɗe ganduɗa kulɓiniɗe kame Rafi mo mbiyata faire de la vallée du Rift mo ganduɗa hande o kene tolnoye temedde ɗiɗi capanɗe nayo e jeeyo kan woni ko windita ɗum ko gila tan sappo e jeetati ndu lewru woni hecci hanke o teskama yogay cuuɗi safara ene windita hen ko wayno Saint Louis capanɗe jeegom e jeetato ko noon kadi Rissa Toll temedere sappo e jeenayo Dagana yimɓe jeenayo pete jeegomo ko noonne kadi Dagana sappo e jeenayo Cilon jeegomo Kanel ɗiɗo Raneru e Matam goto e yan yaari yoga e nokkuji leydi ndi Sénégal kala hande o noon ɗo kaleten ɗo jaagoɗo cellal ɓalli leydi Sénégal ma huccodire jaydiyankoɓe gam saktude o Rafi ɗo tolni hande o gam teskede omo ɓeydo layde e kala saaha e nder leydi ndi leydi Sénégal Kaolack préfet départemental mo Kaolack koko ummini walde mawde no feewi kankon biyeteɗo Lacciri Ndiaye holliti noon walande kay ɓen jooɗiɓe booli ɗi guila e kantiŋaji hayko fate table ko noon kadi pousse uji e gueɗe ɗe aada yarani kala koɓe tirñoɓe ha laaɓa holliti ɗi ñalɗi kay ɗiɓe puɗɗi ɗi kala
hunde ne heewi laawol so wona ɓe jiiti toon deppoji kurjuru ɗi ngannduɗaa ina adda caɗeele e rafiije ñonkoto kala kono kadi ɓe jiiti deppoji moftirɗi kewɗi no feewi ko alda e laawol kono kadi ɓe jiiti hen garasuji gila e mécanicien ji ha e goɗɗum kala taw joomumen ko suuɗi ɓe ndin mbaadi ala kala ko tina hen to banggue laamu ngu haydara goɗɗum ɓe kolliti ɓe nderguiti ɗen gueɗe kala taw koye dow jaame kisala banggue goɗɗo haala hande hewka no feewi ko toon to suudu safara tawiten to Diourbel ɗum ko o debbo nottotoɗo inde mum mo Astou Ndiaye gonnoɗo e jibinde yeehi to dispensaire ɓe mbi ɗum ɓiɗɗo gonɗo nder one famdi so jibinama koma waɗe nokku ɗo nguleki woni beele kadi ɓiɗɗo wawadema ɓiɗɗo suure no feewi taw koye coiffeuse taw koye coiffeuse mo ganduɗa taw ɓiɗɗo ne wawa tigui wonde hen ha ɓuura timmude no feewi kamɓe noon ɓe ngala ɗum nden noon ɓe jamirimo yo yaha to hôpital mo Diourbel nde o yetti toon sage femme gonnoɗo e garde o wi hôpital o woni koye golle place ala ɗon o wawata jibinde ɗon o yalti hôpital o noon o jibini ko sara hôpital ɗo e jeese yimɓe kala ɓiɗɗo noon ruttima e joomum oɗo saaha noon ɓe nawama yeeso lawol ngam wiyeede ko yeebare mawde no feewi procureur o yamiri yoɓe kette no feewi ngam wonande ɓen tambiɓe safara cellal ɓalli nokku o ma mbaw hettede kettugol mabɓe fuɗɗama gila hanki o ngam andede holno ɗe gueɗe kala mbawi yarude kala koɓe 160 taw kadi ko wittoɓe Europe naaɓe taw kadi ko fannu tourisme mbawi yettade hanki o toon to Bowal laaɗi waje ngal Cap Skirring ene tawe toon to Casamance ngam wonande saison 2025 2026 ɓen wangotoɓe Europe naaɓe tente France naaɓe Belgique naaɓe kala ngam yettade ɗumen e nder on diwan ngam ƴellidde ko fate banggue fannu touristique e nder leydi ndi Sénégal toon to Kermassar ko brigade de recherche wawi tigui fawde juuɗe muɗum toon to Kermassar e salon mawɗo no feewi taw ko salon de massage woni tan cuuɗi yimɓeɓe ɓoosete taw kadi ngol ɓosgol ko ɓosgol ɓorogol ha laaɓa ɗum noon ko gendarme goto waɗi hoore mum ko client wawi yaade toon ha tawi ngol ɓosgol ene suuɗi nder yeyde terɗe sa ɓosama gayni a yiiɗi kadi weltinde fittanduma foof ene waɗa e ɓeɗen sukaɓe rewɓe caggal mum noon kanko gendarme o haalani gendarme aɓe ɓen mbawi jippade toon rewɓe nayo nanggama hen ɓen nayo nanggaɓe noon ɓe mbaɗama garde à vue o saaha noon loskoji ene jokki e oɗon sifa siftinde mon ɗi cuuɗi e kala saaha adi puftine no feewi e nder leydi ndi Sénégal jeheten ko toon to weeli ngara wuro witengo Sinthiane a Kundiara ko sukaɓe rewɓe ɗiɗo majji gila ñande alhamisa nde ha nde ɓe jiitaka ɓen sukaɓe rewɓe ɗiɗi noon koye lawol PK 12 kamɓe noon ɓe giwno ko wuuro mabɓe ɗo ɓe giwno ko ɗon ɗo Sinthiane Kundiara ɓe paayi toon to Tambacounda hen goto wiyete ko Mariama Dianka Sidibé mo ganduɗa ko duuɓi 17 yarata goɗɗo ko Mariama Bayo ko duuɓi 15 yarata guiñal alhamisa nde sanga takkusana nden ɓe jelti ɗon fano Tamba hande ɓe jiyaka andaka taw ɗoɓe nawa e nder ɗiɗo hen nokkuji kala goɗɗo kay andama to yantiroyi kono wasi toon ko fittandu muɗum woni suka biyeteɗo Cheikh Touré mo duuɓi 18 tawon jinnoɗo kay wonande o saaha koyɗol mum ko wonde petto bal ngana keptinaɗo deke naati e laylayti funtoɓe toon to Gana ƴetti bis fayi toon to Gana to nokku biyeteɗo Enchanti koye région e nder leydi Gana ngam waɗude test fade toon to Maroc ngam mbeɗene ƴette fettoɓe football deke naati koye loggi tufotoɓe yimɓe ɓen tuufi yummakko yoɓi hen haalis kewɗo ɓe namdino ko 180 ujunere kamɓe noon ɓe jooɓi tan ko 130 ujunere ko wona ɗum ko noon kisa ɓe gañima wasi en fittano mum laamu leydi Gana kame laamu leydi Sénégal ene jokkodiri o saaha ngam wadde hen enquête jaƴƴo no feewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie gouvernement leydi Mauritanie waddi sifande mawde no feewi nden sifande ɓe mbaɗi ɗum koye groupe banque islamique de développement nden sifande ma laato 29 piccal 26 taw ko million ko préje euro
ɗum noon ko yidde mahatade taw kadi ko hôpital mo cardiologie to banggue ɓerɗe ha ɓuura kadi wawde tigui wawde safrude ɓesguji leydi ndi leydi Mauritanie ɗum ko hakkude jaggoɗo faggudu kame gardiɗo groupe banque islamique de développement ngam wawde dusodirde leydi Mauritanie ha wawa yiitade hen hoore muɗum no ɓe jiɗiri ni hen keddoɗen koye leydi Mauritanie jaggoɗo ndema leydi Mauritanie kanko jaggoɗo ndema leydi Mauritanie wo holliti o saaha fandare leydi Mauritanie ko wawande hoore mum to banggue nguura taw koto fannu ligguimaji ɗo tan e hitande ujunaje nogas e jeegom woni hitande fande nde beele Mauritanie ne yetto e kala temedere capanɗe jeetati e nayyi taw kadi ganduɗa ko wawande hoore mum e oɗon fannu taw koye nder sappo e ɗiɗi ujunere hectare ma wonayi nogas e nayyi ujunere walla mbiyen temedere capanɗe nayyi ujunere taw ko toon wonande ligguimaji ha Mauritanie wawan hoore mum e oɗon sifa ɗum jeeyi sababu horeji leydi Mauritanie yaltini altina hande o communiqué batu jagorɗe ma laato talata janggo o beele ɓaawo janggo o wawa taw yede toon to diwan 3A woni toon to Rosso ngam umminde ɗon campagne ndema 2025 2026 ƴellidde saldu ndema e nder leydi ndi Mauritanie taw koye fannu ligguimaji ha Mauritanie ɓuura wawande hoore muɗum la gendarmerie nationale mo leydi Mauritanie fawi juuɗe muɗum e baɗowo trafic laytola ko fate Sangara kame huuɗo bonko ko e nder diwan mo Tekana kanko noon o tottama ɓen loskoji ne jokke makko o Sangara e ko huuɗo kala holto ko fano e dow ndiɗon mbadi kala jeheten ko haton to Asaba Kiifa ko toɓɓoli e keneli ndewe peñƴerde kay woni arnode toona e mayirde ndiɗo hen ñalɗi jawtuɗi hen ha ganduɗa noon jeeyi sababu galleji waɗi pukkiɗi toon caaleje waɗi noon gañiɓe toon wonande waalimo diwan Asaba waɗi toon jillo mum gam nawde toon balle timmuɗe no fewi e muññidde rokkudeɓe tantaji beele jomumen ɓuura wawde wawande hoore muɗum taw kadi koye dow ɗiɗon sifaji kala ko nonne kadi cotal tajour waɗi balle muɗum faade diwan mo Monguela ɗum noon ko teskede wonande wen peƴƴerde arnode toon kene tolno e temedere famille wawi tigui hebde hen balle mumen beele kadi jomumen mbawa yiitade hen koye mumen koreji Mouhammeda Salema Wulde Bobo hanki o jippima e boli no fewi toon to place de la liberté kamɓe noon ɓe ceppi toon ko wiide kay yo sariya rewe e ɓen yooɓiɓe fittadu ɓiyiɓe taw kadi ganduɗa ko ŋañalde ko wona ɗum koɓe kolliti aɓe eri wonande sariya leydi ndi hoorejo leydi ndi procureur laamu leydi ndi kala nde daroto beele ɗe gueɗe wargoji cofɗi ene giwa e nder leydi ndi ha laaɓa police noon holliti wonande on tuumaɗo e ngon wargo wiyama teɓ on suka noon o waɗano ko toon to legal tujini ɓe kolliti ɗen gueɗe so tawi kay ndewnaka lawol kamɓene maɓe dar hen darde mabɓe timmude jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie o holliti e nder diwan mo Adrar noko mbiyata ayni ahel taya to noon ko ene tolno e gueloɗi joyyi woni ko tawa ene maayi ɗum ko caggal nde waɗa e laboratoire tawama jeeyi sababu koɗo hen rafi mbiyata fer de la vallée de Rift mo ganduɗa hande o ene rewi e jawdi no fewi ɗum jeeyi sababu hewɓe hande ene kadi yogay tebboli ɗi gandaka ñamete ɗum gam hulede raaɓo taw koye dow ɗiɗon fannuji kala kote ɗumale meɗen pulloyo kote ɗumale meɗen pulloyo sen gewi to leydi Mauritanie paɗena ko tan to leydi Mali cetal jihadiste en mbitegal jinima kamen kay jeyti wonande jangu mumen taw kadi koye nder région mo Sikasso wonno ko ñande 17 lewru octobre ɓe jaltini noon vidéo kay wonande ɓe nanggui hen militaire uji ɗiɗi kame Jambour liggotoɗo administration goto ko waɗa ɗum kono ɓe kolliti hen
abe ndirgiten gede kewde no fewi dum ko hakkunde kolonjiba kameno ko biredo kanjam taw kadi waddani kerol hakkunde leydi Mali kame Côte d'Ivoire ko wala dum konona ngal cetal be kolliti abe ndentino non rewbe dannotobe ne jolay otoji taw murnaki be do gede kala be ndentino no fewi ko wala dum ko tonto sikaso jamma hanki o wonande kay gis wala kikide hanki o bis giwnodo don de sikaso ene fayton to zegwa kerol hede leydi Côte d'Ivoire ken tolno sappo e jeetati kilometre ko on bis yabbi pittol ngol pittol ko organisation état islamique toufi wadani maybe kono wadi henon gañibe kame matérieluji kewdi kala mbawi bonde hen no fewi kedoden koye leydi Mali o sa teskama ko fati kubbam gilay carburant essence gasoil be gede kala ne ngakki no fewi e nder leydi ndi hewbe dognobe otoji motoji dognobe motoraji mumena ha tente jogibe masiŋaji ko wayno ndema maaro lugimaji din fannuji kala kolliti kul huli mumen mawdi no fewi won hen kay jeehi ha maaro men wufti kono oɗo saha nde tawno gasoil ni ala essence oɗo saabe jogi en ko kulholi mawɗi no fewi beele remru mabɓe jogorani bonde no fewi ha tenti noon finoɓe toon to diwan mo ñawrodi sahela ha e nder leydi ndi kala keddoɗen koye fannu carburant wonande syndicat ji soforeɓe taw ko camion ngaji citerne nawoɓe carburant kolliri metti mumen mawɗi no fewi faade goto dilloɓe taw koye cetal CNP mo ganduɗa biteɗo Aboubacry walla mbiyen biteɗo Aboubacry Sidiki Famba mo ganduɗa yaltinino konngudi mum ɗin konngudi noon ñiŋi hen no fewi kay wonande ko ɓen dognoɓe ɗin camion ngaji citerne to banggue carburant syndicat ji kolliti ɗin konngudi o haali ɗi wadde dalil labɗo ceer walla laamu ngu nanggamo sogamo sowa ɗum noona aɓe jogori kay yaade ko fate hofgoji juuɗe so tawi ɗen gueɗe kala a ndewnaka lawola to leydi Mali keddorɗen wonande tambiɓe jangde leydi ndi taw koto banggue éducation syndicat tambiɗe on fannu ɓen sifanirnoɓe toɓɓe kewɗe Jame Kisala ñande sappo e jeetati octobre ɓe kolliti e nder jonde mabɓe koɓe natanoɓe hofgo juuɗe nogas e jeeɗiɗi octobre e nder nduɗo hen lewru gam hollideɓe mette mabɓe yogay goytali mabɓe ha hande ala hen kala ko laamu ngu safri hay seeɗa Mali haut conseil islamique du Mali ene wondi kadi ballodiral ligue malienne wonande anduɓe kame almameɓe kala ñande sappo e jeeɗiɗi heccenke o nduɗo hen lewru ɓe mbaɗi jonde mabɓe kono kadi ko noon Cheikh Ousmane Salih Tarawore ne wondi kadi Cheikh Ibrahima Kontawo ɓe erima ɓiɓɓe malinaɓe kala nde moni kala yaɓɓata koyɗe jaam nde waɗata haala jaam beele leydi ndi kala ene arta e Jame Kisal ko peeje heddi ɓiɗɗo malinajo kala ɗo wawi wonde salo haalde konngudi bondi jabtade konngudi pewani ñingdi ɗi laabi e ɗi diineji nde moni kala dogata koyɗe jaam beele leydi ndi ene wona e jaam e kisal e ɗiɗon fannuji kala to Guinée Conakry gila tan wonande kaya wonande catal tammingal sumgoji holliti wonande catal tammingal sumgoji holliti ko fate banggue sumgoji présidentiel date muɗum jogori latade ko nogas e jeetati lewru décembre 2025 wonande ɗo catal tammingal sumgoji woni DGE ɓe kolliti kene tolno capanɗe jeeɗiɗi kay wiɓe ko candidat fuɗɗama teskede e nder leydi ndi siftinde mon noon tugnorgal kesal no addiri manda ko duuɓi jeeɗiɗi taw kadi hesɗitine lawol gotol tugganma tan duuɓi capanɗe nayya ha fayma duuɓi capanɗe jeetati wonande ɓiɗɗo guinenajo taw kadi ko joguiɗo kayitaji ne jogui nationalité leydi ndi taw koye leydi Guinée kala to Guinée keddoɗen kommanago hanki yani e sagataɓe ɗiɗo jiidoɓe yumma e baaba yanoɓe remoyde guesa maaro men ɗum noon koto nokku biyeteɗo Wendu Bokkolo kamɓe noon ene tawi nder diwan mo Ngoma nder diwan mo Ngoma kamɓe noon goto wiyete ko Samba Samba Teniba kanko Samba Teniba ko mécanicien duuɓi capantati o yarata kanko noon ko desɗo omo jibini kanko e miñi kone wiye Boubacara Ba on noon ko maçon yaara duuɓi sappo e jeetati resano kamɓe ɗiɗo kala mbasi pittade mabɓe e gonmanago yennoɓe mabɓe ɗon ɗo ɓe jano yurnitoyade guesa mabɓe maaro holliti ɗum noon wonande kay ko bam mabɓe biyeteɗo Mamadou Binta Ba sanga 14 heures ko ndena gonmanago wawi yande dow mabɓe e nelde duwaw dendagala
jinnaɓe maɓɓe kala to leydi Côte d'Ivoire orngal sumgoji ene jokki orde e nder leydi ndi kala moni kala ene huno ɗon Alassane Dramane Ouattara woni e ƴamde 4e mum woni tan 4e mum manda dawal mum nayaɓala beele subte e leydi ndi seppoji mbaɗi gulɗi jawa ngam haɓade 4e manda Alassane Dramane Ouattara laamu ngu noon ƴetti pellitala hanki o yawde kala ko fate seppoji dawrugol e nder leydi ndi kala ken tolno e lebbi ɗiɗi kala ceppuɗo kay gueɗe kewɗe cattuɗe ma pawe e dow mum o saha noon fandare mabɓe ko jamde dumoto e leydi ndi ɗon ɗo ɓe goni heɓanade sumgoji présidentiel jogoɗi latade 25 nduɗo e lewru octobre ndu gonɗen so jomiraɗo haaji to Niger sembeji leydi ndi ɓe kolliti ɓe teɓɓiti sagataɓe jeegomo taw ko wat boniɓe joguitiɓe armeji hen nayo mbara kono ko biyeteɗo sokora jafuɗon sokorani tawe nder région mo Tila Beri ɗiɗi heddiɓe mbara koye nokku biyeteɗo a bolbol noon tawete koye région de Dosso kamɓe noon ɓe gonno koye lappi koninkoɓe FDS yidde wadde en pitti mumen e yoɓade pittali ɓen koninkoɓe deke ɓen noon guiti mumen gadima yiideɓe ko ɓen tigui jooɓi pittali mabɓe to Nigéria 16 militaire ko ɓe mbiya teeɓa ken tolno noon e officier ji nogas mbawi hettede hen ɗum noon koye bato suuɗayru taw kadi ko ɗaminagu ene waɗa e nder leydi ndi ngam yidde ñohodirde yidde firtoyde laamu Bola Tinubu Ahmed jeeyi sababu noon 16 militaire beddama e kaso loskoji noon ene jokke oɗon sifa hewɓe joom martabuji towɗi liggotoɓe gouvernement o hewɓe hen o saaha puɗɗima hettede taw koye dow oɗon sifa to leydi Cameroun ñalawma hanki o yaadiɓe parti Issa Tahirou Bakara mo ganduɗa Bakary mo ganduɗa kañum kay holliti koko gagni eɗi sumgoji bannoɗi guila 12 octobre guilde noon hunde ne deeƴi hanki o noon yaadima kay guditi baafal gueddi ngal cetal caktowal ɗin sumgoji ɓe kolliti guyka mawka kay ne teska e ɗiɗo fannuji kono ɗum ko noon yogay partiji kewɗi kay guerima toon to Cameroun jam nde artata ko wala ɗum ko noon ɓe kolliti sumgoji ɗi nde wawi lawol hay seeɗa ne teska hen guyka mawka suuɗiki hen saabu guila 12 ha ɗo hen ala kala tan ko laaɓi ko feññina e nder ɗeɗon gueɗe kala paaɗen koto joolam jaɓeri hakkude Gaza e Israël ɗum ko caggal bomboje gulɗe jaw balɗe ɗiɗi beddaɗe toon to Gaza ha waɗi pittali kewɗi keddi en ɗum ko caggal yaɓɓude kuule e sifande nodiral guila ñande 10 ndu lewru nde haare nde dattoto ha laaɓa wonande kay otage uji mayɓe wurɓe kala e banggue ɗiɗɗi kala tottite jomumen kala ɗen gueɗe kala ndewnama lawol Israël noon holliti ko Hamas wasi ɗoftade kuule jamiranoɗe jeeyi sababu beddi toon bomboje gulɗe jawa subaka hande noon ɓe kolliti ɓe gudditi keerol ngol ɓe mbiyata Kerem ngol mbiyata Kerem Sahaloma ngol noon ko point de passage wonande kay balle guiwoje e nokkuji kala beele mbawa naati ɗon Benyamin Netanyahu ko hoorejo jaggaɗo leydi Israël o holliti ma o jee e sumgoji paaɗi hande ngam jokkude darde wawde kadi fabade leydi Israël e jeese anɓe muɗum hayso tawi woni ala kala ko haala e tongode walla ni dottede happu ɗin sumgoji nde jogori laatade subaka hande o Amazon web yogay site uji en ligne internet kewɗi kay paani hande o to États-Unis e nokkuji goɗɗi kala ma en garto e oɗon kabaru musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena